ha nyalomare cappande jowi jotatabre nde habre hakkunde lesdi Russia e lesdi Ukraine no Qatar ko wa cembinga nga Mariupol banko andinama be Moscow ben majum mo kosidon man amma wakere nde Kiev kubarwol ngol sali gondinego ardido lesdi ndido andini soje en mudum do kabda be cali yoftugo lawol majum ngam hosugo nokkure nde wadgo jamde cembingal ko wiete Azovstal. Horejo lesdi Russia Vladimir Putin andini nyalomare alhamisa kikide Mariupol do tawi ha nder juude mabbe e non bokadi taskaram ngam hosugo babal ngal witengal Azovstal dum man lati hunde wonno gondinande ha nder gallure denno soje en be lesdi Ukraine bokadi be do cembidini be tokkitingo habre mabbe. Horejo lesdi Ukraine Volodymyr Zelensky andini fahin nder kubaruji kikide alhamisa majum Ukraine do mari haje bakin miliyarji joydidi cedede dollar kala lewru fu ngam habdugo e bo wallitira be bonondaji ko wadi ha jahargal faggudo mudum be habre nde hakkunde mudum e lesdi Russia. Banque mondial sigodo les e duniyaaru gal mudum bo andini wonnuru ko wadama nder lesdi do yahani bakin miliyarji capande jowe gode dollar.